Waktuji sappo e tati yoni ɗo e haalirde mon Pindi radio ko ɗin waktuji sappo e tati joni toon to Mboleyel e to Mbahna dow kam e Mbahna less. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yonti jonde meɗen mawde kabaruji e ɗemgal Pulaar. ine jeeya e gardidi kabaruji meɗen Yacine Fall, ministre de la justice, ƴetti golle ɗum ko ñalawma hanki o caggal on ɗon cérémonie de passation bannoɗo hakkude makko e mo ganduɗa kan woni Ousmane Diagne gonnoɗo ete jagorɗo tambinoɗo gueɗe ñawoje e nder leydi Sénégal. ɗalle ɗe ndewani lawol ine jokki ha joni e nder leydi ndi e ñalawma hanki o ko ine tolni e temedere sappo e ɗiɗo neɗɗo taw ko yidnoɓe wadde ɗen ɗon ɗalle ɗe ndewani lawol ko kamen kay woni ko lana mumen Faba ton to maaje e kaɗe nder leydi Sénégal. lana ka noon joofi ko ton to Wokam holno ɓesguli ɗi jiiri ɓen waɗoɓe ɗen ɗon ɗalle ɗe ndemani lawol. ma en ketto hen micro territoire mo Raky Diallo ko yewiti e alhaali Farba Ngom caggal nde cellal ɓandu makko hokkanimo heddade toon to suudu dumbirdu. oɗo dumuna kala kanko Farba Ngom omona tawe toon to pavillon spécial Maïlas Abbas Sarr atan en cimtol holno ɓesguli ɗi e jiiriɓe kanko gonagal makko toon to pavillon spécial mo ganduɗa comme woni honorable député Farba Ngom. kabaruji caggal leydi manaw en to Guinée, to Tchad e to leydi Kenya. kabaruji coftal ɓalli ko ɗum woni ko uddata jonde meɗen kabaruji. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum e ko wona ɗum kala nena e nder kabaruji ɗi so tawi on cabbima joni joni piren pacciren. Djiby Dieng omo jogui weltare mawde huccodirde Abdoul Aziz Diop gonande en to karallagal ngal hande ko jaslare sappo e jeeɗiɗi lewru silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi kono mbiruɗen e gardidi e kabaruji meɗen. Yacine Fall jagorɗo keso tambiɗo ko yewiti e gueɗe ñawoje e leydi Sénégal ƴetti lefol golle ñalawma hanki o ɗum ko caggal on ɗon cérémonie de passation de service bannoɗo hakkude makko e mo ganduɗa kam woni mo lomti woni Ousmane Diagne. on ɗon cérémonie de passation de service waɗi ko toon to jagorgal tambingal ko yewiti e gueɗe ñawoje e leydi Sénégal. ha joni en keddoto e alhaali e ñawoje omo ganduɗa kam woni e Farba Ngom. eɗen gandi oɗo dumuna kala cellal ɓandu makko hokkanimo heddade toon to suudu dumbirdu. caggal muɗum noon kanko mo ganduɗa kañum woni honorable député Farba Ngom o nawanoma toon to pavillon spécial gam wawa rewidede toon cellal ɓandu makko no hannirta ni yete e on saaha noon omo ganduɗa kam woni justice o kañum ari gam laɓɓinde holko jeeyi sababu kanko mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom o nawa toon to pavillon spécial caggal kay nden ɗon ɗaɓɓande ganduɗa kay avocat ji makko mbaɗino gam o wawa hokkede ɗum woni ko wiyete ko liberté provisoire o salana ɗum kanko juge noon wabri wonde kay tumnade e code pénal woni article mo ganduɗa kañum woni 40 ko hen o tumni o wawi nawde omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom toon to pavillon spécial. gonagal Farba Ngom toon to spécial hani e holko saabi kanko Farba Ngom o hokkaka ko wiyete ko liberté provisoire. Maïlas Abbas Sarr waɗni hen cimtol gam namdade e ɓesguli ɗi yende mum e on ɗon fannu. Farba Ngom le maire des Agnam yaltinama Rebeuss nawama pavillon spécial gam cellal ɓandu mum natti hattande Rebeuss. doctereɓe hewɓe kalino ɗum kono ko joni o jaɓana ɓesguli ɗi ena gadda hen jiyande mumen. Idrissa De gila adan ko ɗum firti ko mbaɗi so mbaɗimo nayimo joni hôpital ɓe ponno wadde guiɗa adan neɗɗo kam fodde mum hanka so arti ha e sellani ene soka ha wonti ko sellani fittamo ene wawi heddade hen banggue riksi walla ko nandi hen ewo ɗum firti ko kamɓe koye mabɓe ɓe teddinani fodde neɗɗo ɗi kamɓe mata koɓe yejjiɓe Allah tawi neɗɗo woni koye nder leydi yaltani leydi o kadi juuɗe mum nane dow muɗum oɗo mbawi ɗaccide mo safro so safrimo arti dañi jaam famar haba ɗum yimɓe foof ko ɗum jiɗi sikka kamɓe mata ɓe gañantamo dañde jaam min kam ko ɗum woni ko jimi hen. Kadiabal holliti toon wona place Farba Ngom. Farba de toon wona place mum kadi toon wona safrorde mum kono ɓaydi noone jiiri noone mbawi en jaɓata mataw Allah yimen Allah yimen yiɓe yi Farba mum jaggo tema Allah ñaaw kadi yo ñaaw ko dukaka mo ñaaw. Fatou Diop namdi holko ɓesgoli ɗi pada sabu hele hakkille ko neɗɗo safranto ɗum hoore kulol ala hen enen forɓe darnade Farba ɓe gonɓe mbaɗ darnade Farba no poɗɗen dardade ni min ko noon jiirumi ɗum sonno kulol wonno hen em jaltintum haade meddiseji fof noddama waɗi consulté gandite kamɓe gaddi meddiseji mabɓe ha gandi Farba sellani ɗum ni ko enen em gone sabi kono yonti ko enen poti
ummaade den fulla e koye men wala farba waddire hankkadi enen bat pavillon spécial Farba Ngom wona o saha fadano sabu fulɓine kewno wiide mi haalino ɓuri mbeɗa anduno. Elas Abassar golema jodi peewi ha joni en keddoto ko yewti alhaali e ñawoje caggal ande o hettano ton to ganduɗa kañum woni e DIC woni division des investigations criminelles on woni Mbagnick Diop mo ganduɗa kay ko kam woni hoorejo MEDEF woni mouvement des entreprises du Sénégal o heeɓi hebde ɗum ko woni ko wiyete ko liberté provisoire ɗum ko caggal nde o walno toon to commissariat mo port kanko noon e ñalawma hanki o kanko mo ganduɗa kam woni homme d'affaires o heeɓi fartange wawde ɗaccitede ngam o heɓa ko woni ko wiyete ko liberté provisoire ɗum noon ko caggal tan gonɗon les ko ganduɗa kay ene ɓiili hakkude makko e mo ganduɗa kañum woni Wally Seck hen woni tan noon caggal nde losko udditno hen ɗum ko caggal on ɗon rapport mo ganduɗa kay sentif waɗino ɗum. hono no mbirunɗen e gardinde kabaruji meɗen talata hanki ko laana yinno ko wadde wiyete ko immigration clandestin woni tan ɗen ɗon ɗalle ɗe ndewani lawol ko kam kay woni ko faaba e nder maaje kaɗɗe leydi Sénégal ɗum ko caggal nde laana mabɓe ummino toon to leydi Guinée toon to leydi Gambie so tawi kay en tumnima e nden ɗon sewde kabaruji wiyetede Seneweb kamɓe noon ɓe kolliti kanɗon laana ummino ko toon to leydi Gambie ene waɗi ɓen ɗon yinnoɓe wadde ɗen ɗon ɗalle ɗe ndewani e lawol e kanɗon laana noon caggal nde ka yiki ha e nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Sénégal ko on saaha on ɗon capitaine on ɗon kanɗon laana ƴetti woni itti on ɗon moteur gonnoɗo on ɗon laana waɗi ɗum e laana gotka yeehi acciɓe e nder maayo ngo on saaha noon caggal nde yimɓeɓe tini ɗum ko saaha ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni awoɓe hani e gendarmerie mo leydi Sénégal yeehi toon ngam faabade ɓe e caggal muɗum noon ina tawe e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni wonnoɓe o kanɗon laana ina tawe hen ɓe ganduɗa ko kañumen goni Sénégal naɓe Gambie naɓe hani e Mali naɓe kamen kala ina gonno e kanɗon laana kamɓe kala noon fandare mabɓe wonno ko yaade toon to leyɗele Europe so qimama noon kamɓe wonnoɓe e nder laana ka kamɓe kala ɓe tulninoma e 110 neɗɗo taw noon hen 110 ko Mali naɓe hen 33 ko Sénégal naɓe capanɗe jeegomo e ɗiɗo ɓe kamen ko jibinande leydi Gambie caggal muɗum noon kamɓe kala ɓe nawama toon to brigade ngam losko ngo uddite e wawa andede holko jeyni hol wannoɓe organisé ko yowiti e kanɗon walla mbiyen ngal ɗon ɗallugal tawa ko ɗallugal ngal rewani e lawol kamɓe noon ɓe kolliti goto e mabɓe kala wersi ko ina tolni e 160 ha e 150 ujunere tawa ko koppareje meɗen franc CFA ko yewiti eɗen ɗalle ɗe rewani lawol Raky Diallo jippinoma e booli Dakaru ngam hebde jende yoga e ɓesgol ɗi ko yewiti alhaali ɗen ɗon ɗelle ɗe ndewa lawol mone mabɓe kala addi hen yiyande muɗum micro territoire wurgo wela ala halis a liggotama a dañca hayda tagi boji fona mbaɗa sacrifice pour yaade ala fo jooɗi aduna o welani so ala halis a ñamata te goto fof kadi yiiɗa yumma e bammuji mbaɗa sufiri kam no mette ɓerde te kadi bar renta ɗam ɗon ndiyam te on insa joni ko affaire waɗata ko hendu gueejo on insa deƴƴani te kadi den peƴƴe ƴen ke jogui doole ha wona seesa ɗum tagui mbaɗo fof dal o renta neɗɗo ko wawi dañde fof ko seeɗa ko fam hamdina en hane Allah rokkuma jiɗɗa ko mofti seeɗa ma daña lawol mo jehirɗa tawana rewane gal a rewane less a rewi less kadi ala kulen sire rabilaji nan ɗo ala fof ko sire sirta kadi jolle avion toon kadi ko Allah heɓɓitto sa yi affaire yimɓe puusa ɓe yaa affaire ɗum noon andu faamu tun ko sa ne satti ko ay ka ta yimɓe no ya puusa ya naade ko le ɗandi an ya pour ya ko liyeso ga andu sande satti ko ɗum waɗi waɗa yimɓe muñoto jooɗo ɗo ka ani yimɓe innano faamu tun nan haalota ko quoi sande no satti ko ɗum waɗi yimɓe no puusi yeehi man ɗum len balami quoi par ce que dëkk bi fu mu toll min mi waɗataɓe blâmé saabu leydi ndi ɗo yarti ɗo ha tengti ɗo e Sénégal enen gandi ko caɗele kewɗi woni ko dañate ɓeɗo noon ɓe ganduɗa ma Allah hokki ɗumen fartague enen gardi leydi meɗen wona ɗum ɗo ɓe kalduno cukangu keeɓe kalduno to cukangu yooɓe mbaɗan ɗumen saabu hande ayi saɓe heeɓe ene jeehe maaje ɗe maaje kaɗɗe ina joolo toon ina maaya alors ala ko saabi ɗum so wona afina guiɗo subaka ha nangue mutum donka dañde haydara ko ganduɗa ma ɗum min hoore mi yini ha mbimi mbeɗa waɗa ɗum kono komi ƴewta tan gandimi e jarani mbimi yomi fadda Allah dama dem ba ci biir ma no bayima toog rek ma xaar yalla baax na ha joni en keddoto e nden ka ngam haɓade kala ko yowiti e konda ko kam woni gasgol kanŋe toon to diwan mo Kédougou taw noon gasgol ngol wona gasgol dewgol lawol ñande talata hanki ɓe ganduɗa kañumen goni brigade territorial gendarmerie mo Saraya
wondude e Garci 2 kamen non mbaɗi opération ngam wawde wadde démantelé den ɗon nokkuji ɗi ganduɗa kay ko nokkuji gasirɗi kanŋe tawateɗi toon to wuuro wiyetengo Koliya tawatengo e nder commune mo Bembou mo noon woni ko toon to banggue wargo leydi ndi eɓe kolliti noon wonde kay toon noon ene teska toon walla ene teska toon ɗin noon activité ji ganduɗa kay ko asoɓe kanŋe tawa alda e yamirore ko on saaha noon kamɓe dadiɓe ɓe keeɓi fartangue fawde toon junggo ko ina tolni sappo e jeetati moto taw ko moto tricycle woni ɗin ɗon motoji ɗi koyɗe tati kono noon kadi moto de pompe ɓe keeɓi faw toon ko ina tolni e 40 groupe électrogène woni tan groupe aji électrogène ko ina tolni e capanɗe 4 groupe électrogène motoji sappo e jeegom keɓama toon fawede junggo hani e panneau solaire aji ɗum kala ina jeeya e on ɗon opération mo ganduɗa kay gendarmerie waɗi ɗum taw ko e ballal Garci on ɗon opération no arten ko ngam ɓeydade sembitinde kam e rende keeri leydi Sénégal ko yowiti e on toon diwan Pindi Radio en gummoto e banggue nden kay kisal kalen ko yowiti e jangde e caggal ko jonte tan keddi e guddidgol l'école aji ɗi ɗo ete nder leydi Sénégal jagorɗo tambiri ko yowiti e jangde woni Moustapha Mamba Guirassy ministre de l'éducation nationale waɗino jillu muɗum e ñalawma hanki o toon to école mo CM mo HLM 4 e CM mo Ibrahima Diop mo ganduɗa kay ene tawe toon to HLM 4 kanko noon jagorɗo o caggal nde o yeehi toon walla mbiyen caggal ɗin ɗon kulhul ɗi ganduɗa kay ene johon ko jogono e ɗin ɗon établissement ji caggal ko ganduɗa kay ɗin ɗon gebbi ɗi ganduɗa kay ene tawetno e ɗin ɗon bâtiment ji walla ɗin ɗon miruji kanko noon waɗino kulhuli wonande kay ɓen janggoɓe toon hani e tajam ɓerago wonande kay jinnaɓe mum sukaɓe e janggoɓe toon ɓe kanko jagorɗo noon o holliti wonande kay on ɗon ɗin ɗon bâtiment ji maɗi kele haɗi mema leydi goɗɗi maheɗon ngam simbitinde kam e yuɓɓitinde ko yowiti e gonka sukaɓeɓe e nder école aji ɗi ko ɗum ko ɓen sukaɓe jangannoɓe ɗin ɗon école aji ma jangde mabɓe jokku no hannirta niyete gasi ha laaɓi ceer ko tonguɗen kabaruji meɗen e nder leydi joni paɗen koye kabaruji caggal leydi Pindi Radio, la page internationale. Kabaruji caggal leydi e Pindi Radio. kabaruji caggal leydi eɗen puɗɗoro toon to leydi e Guinée toon noon joofi toon ko yowiti e campagne électorale ɗum koko yowiti e gonɗon sumgo ganduɗa kay ene tijja ñande dimanche garoɗo nogas e goho ndu lewru gonɗen ɗum koko o yowiti ko ganduɗa ko kañum woni e référendum jogorɗo wadde toon to leydi Guinée beele guinénaɓe ine jaadi e on ɗon nouvelle constitution jogorɗo wote toon walla ala kollidama noon wonde e million ngaji jeegom ha ni million ngaji jeeɗiɗi ɓesguji leydi Guinée kamen noddama nde tawto nde garata ngam wodde on ɗon référendum mo ganduɗa kay ene jogori wadde toon to leydi Guinée ko kulhuli woni ko jogui ɓesgu opposant biyeteɗo Sixé Masra noon kanko caggal nde o jaggano guile ñande sappo e jeegom lewru mai hitande nde gonɗen nde o waɗa condamné duuɓi nogas taw komo lelo ɗum e suudu dumbirdu omo yoɓa ko ina tolni e milliard taw koppareje e franc CFA kam ɗum ko wiyete ko hommage et d'intérêt caggal nde o tuuma noddudemo walla wiyama wadde suudde konguɗi ɗi ganduɗa kay ko konguɗi nodduɗi ko wiyete ko gagnam tumagu toon to leydi ganduɗa kañum woni e Tchad on saaha noon kanko on ɗon opposant on gonɗo e suudu dumbirdu oɗo saaha joni ɓesgu makko kañum ko kulhuli kam e taƴam ɓeragu gondi ko yowiti e gonka makko toon to suudu dumbirdu to Kenya caggal duuɓi sappo e tati caggal mayde on ɗon débatjo mo ganduɗa kay tawanoma goski muɗum e fosse goto tawa ko fosse goto e nder ganduɗa kañum woni hôtel goto hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi toon to leydi Kenya e woni tan noon ɗum ganduɗa kam woni justice mo leydi Kenya waɗi mandat d'arrêt fewde e koninke goto mo leydi britannique hollitama noon wonde kay on ɗon koninke omo tuuma ko yowiti e mayde hono on ɗon debbajo mo ganduɗa kay jarannoɗo e duuɓi nogas e goho e on tumuna nde goski muɗum yiita e on ɗon hôtel mo ganduɗa kay ko fos gonɗo toon e nder hôtel goto e toon to leydi Kenya kabaruji e caggal leydi gasi ha laaɓi ceer joni paɗen koye kabaruji e coftal balli
kabaruji coftal ɓalli eɗen puɗɗoro ko yewti e ligue des champions européenne hanki waɗino pottide kono noon gadorɗen ko e programme jogorɗo wadde ñalawma hande sanga 19h ma pottite ɗe mbatta Bayern Munich ma huccodir e Chelsea e ɓe ganduɗa kañum woni Paris Saint-Germain le tenant du titre kañum ma huccodir e Atlanta. Liverpool wonata ko hakkude muɗum e Atlético de Madrid ɓe ganduɗa kañum woni Ajax Amsterdam ma huccodir e on ɗon équipe mo ganduɗa kay ko kañum woni équipe biyeteɗo Inter de Milan. ñalawma hanki waɗino pottite Arsenal ko kam yano jillu toon to pays basque gam huccodir on ɗon équipe biyeteɗo Atlético Bilbao ko Arsenal noon foliɓe logui ɗiɗi e ndigga PSV Eindhoven ko on ɗon club biyeteɗo Union Sainte-Gantoise ko kam fooli ɗum loggol loggi tati e gotel. ɓe ganduɗa kañum woni Real Madrid ko kam fooli Olympique de Marseille loggi ɗiɗi e gotel. hakkude Juventus de Turin kam e ɓe ganduɗa kañum woni Dortmund ɓe mbaɗi ko ɗekki 4 buts partout. Benfica de Lisbonne koko fiya e nder dengal muɗum taw fi ɗum ko Karabakh loggi tati e loggi ɗiɗi. Tottenham mo Pape Matar Sarr ko kam fooli on ɗon équipe Villarreal mo Pape Gueye loggol gotol e ndigga toon to Fouta e Gumbaru ma jokku ko yowiti e championnat ji e nder diwanuji e certuɗi toon to zone 3B mo Ogo ma pottere wata hande hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni e Dianjoli kam e Ganno Balol toon to zone 3A mo Ogo toon kadi e Thiankon Hiray ma huccodir toon e Thiankon Ɓogue to zone mo Kanel toon kadi nittija toon pottital hakkude ASC Lawbe kam e ASC Dental zone 3B toon kadi pottiɗe mbaɗino hakkude Thiambe e Wassa Codde ko Thiambe foliɓe loggol loggi ɗiɗi e gotel. toon to Kanel ɓe mbaɗi ko match nul woni zone mo Kanel hakkude ASC Jamweli kam e ɓe ganduɗa kañum woni ASC e Bordeaux. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pinde Radio ko ɗum ɗo woni komin kem noon robinanade kabaruji men e ɗemgal Pulaar e ñalawma hande o jetti e jarni dendagal wonnoɓe hen juuɗe men ha kabaruji mbawi latade ko noon kadi jetti e Elage Abbas to juɓɓudi kabaruji e jetti rédaction mo Pinde Radio jetti Abdoul Aziz Diop gonanol en toon to karalagal ngal adi meɗen e kabaruji wonata ko janggo soguen haji ɗo e nden min ɓe jokke rewidade kam e ɗoftade programme uji ɗi Pinde Radio. Allah jarama on jarama.